Dareɓe hande dadi pellital haɓade majjere. Dareɓe hande dadi pellital haɓade majjere. Ɓiɗɗo leydi noddogo ɗo erango. Kala nottotoɗo yo wonto e muñal. En? Wonde nde wulere ko seekide. Nde wulere ko seekide. Comcol ko seeki. Yuɗo ɗo seeɗa. Min noon mboɗo yiɗno jawten seeɗa. Bisimilla, haal mi nana. Ɗo jooni kam hannde ne wayno min alaa fof ko kemmi tan ko wiyetee ɗum ɗo. Ɓe heɓi roni ɗum e baaba. Ko faati e ngalu, so wonaa galle joorɗo oɗo. Baaba ko joginoo fof, hay heen geɗel gootel, mi yiyaani ko wiyetee ɗum ɗo mi roni. Mi wiya ɗum ɗo min jeyi, min kemmi ɗum koye baaba. Te baaba nde maayi nde accunoo jawdi haa heewi. Eɗen ngoni e jeunesse, hoɓɓe ne ngara. Alaa ko mbaawɗen moftude e dara. Ha? Muritaninaaɓe ne ngara, Gambinaaɓe ne ngara. Tawa bamma kam ko joom leñol, alaa sago tawa yimɓe ne ngara, alaa sago defete tan. Ko baaba joginoo nani ñaamaama haa laaɓi, haa wi cer, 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 cer. Hay batte heddaaki ɗo e galle he, so wonaa galle joorɗo biiɗo kos. Jooni min holko ndonammi e baaba? So wonaa galle joorɗo kos. Ha? Nde baaba sellaani ɗo nde, a nani? Baaba Alsan kanen fof nan ɗo. Baaba antiri ɗo ma won lebbi 5. Hay gooto immaaki ɗo yehi salminoyde mo. Alaa ni gadduɗo mbuuɗu wimo nda wallitoro ɗum ɗo coggu ordonnance. Ha? Nani baaba maaya tan, galle wonta yangi. Gayi nayi mbaraama ɗo, nayi. Holto fawi? Jawɗi jiida, ñande fof sac maaro ko sortani waɗa e barmeeji. Ɓe ngara ene ñaanti, ene jewta, ene njala, ene cuɓa maaro. Ha? Ɗum ko yange. Maayde e yange wonaa gootum. So neɗɗo o sellaani ɗo, so jogii ballal, wallumo gila o sellaani. Wonaa ngacca haa joomum maaya, ngara ñaama ko joginoo haa laaɓa, njaha laawol ma. Ha? Nani jooni hannde hay dara min, hay dara ko mbaawmi wiide ɗum ɗo ko ɗum mi roni ɗum e baaba. Min noon kam mboɗo ƴettunoo miijo. Njiɗmi ko mballa kam e ngon miijo. Ƴetti feere, njiɗmi ko waɗde feere mi woppa jaŋde Quraana nde, mi jannga meccal. Ngam ƴeewde dartinde galle o nene. Ɗum koppa jaŋde nde? Eyi. Ɗum kam mi alaa heen, hannde mi alaa heen janngo. Ɗum kam mi alaa heen, hannde mi alaa heen janngo. Ko bamma konngol ngol wiinoo tan ko yinnoo ko, ko ɗum tabata. O wiinoo ko yaa wone duɗal he, ko yaa wone duɗal he. Sabu aɗa anndi gite wuurɓe nam, gite maayɓe ne ndaara wuurɓe. A nani? Alaa ko yinnoo so wonaa jannga, ɗum noon janngu tan. Aan nene ƴeew, aan hanki ngottiɗaa ɗo hanki, karaw. Kirtiɗaa gosi, hannde subaka haa saki. Eyi, kollen Allah, kollen Allah tan. Ko Allah jogii ko no heewi, kono kam mi wiye, wiide aɗa yaha. Neɗɗo kay, anen, nen, gonga kay, kono noon nene, alay sago galle on woniri ni, alay sago de ma ƴeewte. Eyi, kono woniri ni ma ƴeewte de. En muñat tan, kono kam mi alaa heen, hannde mi alaa heen janngo. Flex with us, they get next with us, them can't vex with us. From the day my born, I ignite my flame. Gyal a call my name and it is my fame. It's a good girl, turn me on till the early morn. Let's get it on, let's get it on till the early morn. Girl, it's all good, just turn me on. Girl, don't sweat it, don't get agitated. Girl, go and rotate, 'cause anything you want, you know you must get it. Come in my mention, no easy tension, girl. Oui. Aha. Bisimilla mon, jooɗe. Ça va? Ƴewra ɗum ɗo. Eɗen usta tan, enen tawata ɗon fof min ko bof tan. A yiɗi. No mbaɗɗon? Ça va? Ɗo elle unude. Oɗon celli? Aɗa selli? No mbaɗɗon e tampere? Mawɗum, alhamdulillah. Barikalla, mawɗum. Machallah. Jam tan. No mbaɗɗon e golle? Mawɗum. Mawɗum kay. Alhamdulillah. Oɗon celli? Barikalla. Iyo, onon ne wayreede? Hoto jam wayre? Mawɗum, alhamdulillah. Mawɗum, mawɗum. Tabarikalla. Jam tan kay. Mawɗum kay. Mbaɗɗon e golle? Aɗa dañi ƴeewen ko woni? Wallahi. Haldu. An, assalamu aleykum. Ça va? En mbaɗɗon? En mbayri? A, gonga en mbayrodiri no feewi noon. Noon tan noosa quoi. Oɗo dumunna fof en mbayrodiri, en majjindiri no feewi moom. Majjindiri? Golle ɗe tan aɗa anndi tan, naat ɗo, yaltu ɗo, corok corok, no paamirton tan gollam. No mbaɗɗon? Mawɗum, mawɗum. Alhamdulillah. Jam tan. Ko jam dilli noon? Jam, jam. Jam ɓolo. Alhamdulillah. Aɗa faama rek. Tabarikalla, ahan. Ko hannde minen min ngarɗo min jewtude e ma. C'est hakkunde men hannde. Hay gooto haalantaake e wuro he. Kala gannduɗo en, annditi ko enen. Enen njiidi fof. Njiidi enɗam, njiidi koddigal, njiidi kala kala. Ɗum noon saabi hannde, minen ne min njogii pellital e cuusal waawde arde ɗo, min njewtida e ma. Sabu min mbayriima seeɗa. Kadi ne jokkondiral men wonaa ni waano. Won waylo waylo fuɗɗi naatde heen. Kadi ne won jaɓɓal ngal puɗɗa yaɓɓude. Min mbi noon min ngara min njewtida e ma. Parce que neɗɗo ko giƴum. Bon, min njii jooni won jaɓɓal ngal njaɓɓuɗa, jaɓɓal ngal, ngal feewaani. Kadi ɓii moƴƴo, ɓuri e mum ko wonde moƴƴo. Wiyeede moƴƴo ɓii moƴƴo ɓuri wiyeede moƴƴo ɓii bonɗo, walla bonɗo ɓii moƴƴo. Ɗum noon saabi tawde enen njiida, nganndida. So min njii aɗa yaɓɓi jaɓɓal ngal, wonaa ngal jaɓɓunoɗaa ngal, emin poti noddude ma, min njeewtida e ma, min mbaaja ma, min ƴeewa ittude ma e ɗum. Ko ɗum wonnoo haala ka, wonaa haaldu. Eggudu. Haala yurmetaake. Haale, haale tan laaɓa cer, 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 cer. Aan a majjaani ko addi en ɗo. Haldu. Addi min ɗo ko kaalden goonga. Ni no nguurɗaa e wuro he, humpaani hay gooto. Sularaagal maa ngal, jaawinde yamba, e yahde ene yeeya yamba, e ƴakkude poɗɗe. So tawii ko ɗam ɗo nguurɗam ɗam nguurɗaa, min mbaawaa wuurdude e maaɗa. Sabu nagge so bonnata, woto yahde bonnooji. Yahde bonnooji tan bonnata. Ɗam ɗo nguurɗam ɗam wuuri, tant que eɗen njaada e makko, wiyata ko waɗata ko ɗum mbaɗa heen. Donc noon, en tant que ɓii élément, bamma no e hormeede wuro hee ni, e ittineede geɗal, aan aɗa yaɗa ɗee ɗoo geɗe. Heɗo mi ga. Giɗɗil gootel cuɓɓoɗaa heen, walla ɗiɗi. Yamba o ngoppa, njaaden, mbayno mbanoɗen. Hay gooto humpaaka hannde gondigal meɗen no wayi. Ko en funeeɓe ɓiɓɓe yummo. A waawaa noon woppude yamba o e dorog o mo mbaɗata. Minen hankadi min natti waawde wuurdude e ma, min natti waawde yahde e ma. Cuɓɗaa heen noon ko ɓuran ma. Eggudu, Dulu. Allah jaaraama, on njaaraama, on kaalii, mi nanii. A yii no njiimomi nde? Mbeɗe welti, mbeɗe wiya kodde ndufe kosam, hannde ko jam tan. Cikkannoomi kay, kon arɓe kay, oɗon tawtami kay, oɗon mbaɗa, tawtami golle ɗe mbaɗanmi ɗe kay, oɗon nawa, oɗon njeeyoy ni, yimɓe fof nawata ni, Gemse en ni, ha Boy Sow en ni, na daña heen. Ko ɗum addu mon? Ay ɗum ɗo, caahan ittani mi heen de. Ko onon ngoni ɓe nganndaa ko njaarmi ko ɗo e dow mum, mais min mbeɗa anndi ko njaarmi ko. Min mbeɗa anndi ko njaarmi ko e dow mum, mbeɗa anndi ko nguurmi ko, mbeɗa anndi ko dañatmi heen, mbeɗa anndi ko hol ngartam ngonanɗam heen. Kay majjere mon ƴeew, tawi tan ko ɗum addu mon ɗo. Umme njehe, Allah jaaraama, jaaraama, ɗum ngannduɗon fof ko ɗo kucce. Min nde njiimomi nde, wallahi gitam ɗe ngalɗu gonni. Sabu Allah e yurmaade mon, ƴeew no mbaɗon ni, ƴeew no ko ɓorni ko ɗum ɗo hannde, hay gooto ɓornaaki ɗum. Tinne ngumme libre kam, parce que client neɓɓam mbeɗa fuɗɗi waɗde recevoir ji, won arooɓe, won fad. Ƴeew neni, ɗum ɗo fof, ayi, ɗum ɗo fof ko kaalis woni ɗo, ayi, ɗum ɗo neni, client neɓɓam, ayi, ayi, neni, neni, neni. Ɓe ko yahooɓe ne ngartan ɗo, nawa goɗɗum. Ɗum ɗo woni haala ma. Won pot, won, comme won tinne woto bonne golla, mo tartine kam, mo tartine. Jooni kay, haaldu. Non, njehe, Allah jaaraama, a jaaraama. Njehe, njehe. Allah jaaraama, a jaaraama. Jooni ya min ngala tooma, min ngala gaama. Min pareema haala. Moƴƴi, moƴƴi. No waawi fof wambirno ɓiyum, njehe. Ko jiɗɗa fof fa. Ko jiɗɗa fof ya. Jiɗɗa golam ni comme ça. Ni tan. Moƴƴi. Tongu dajo ma. Way, yaab mbimami. Ngojaaji e sohla wonte huli. Imanan kewmbe loxo huli belaɗe e bonde golleji. Ɓe njayi ɗora. Bisimilla. Mbaɗa jam? Jam ɓolo kay. Eyi, bisimilla. O faade galle, galle am kam. Neema woni ɗon gila baaba yani haa jooni. Neene gooto wonno. Kadi e janaysa baaba e ko baaba joginoo ko ne wayno ñaamaama heen haa laaɓi. Ko gaye nayi mbaraama e janaysa. Jooni neenam kañum gooto jooɗi ɗon e galle he. Hay ko ñaami. Wonaa mo woppa jannde, ko woppa jannde ɓooyaani tan, ƴeewa jannde, jannde lettal ngal ngal, ngam waawde jokkude jannde. Sabu jinnaaɗo no wayni tan e galle heen, jannde no woniri no feewiri tan. Ko goonga ko aan tan baabiraaɗo jinnaaɗo joginoo. Ɓiɗɗo ko wayno ɓiɗɗo gooto. Ko aan kadi foti dartinde galle o. Kono nde wonnoo minen amin ndeerti e janngal, sabu jinnaaɗo aɗa anndi ko jannde o wonnoo alhaali o. Eyo, ko jinnoo, ko deertunooɗo e janngal. Kono ɗum fof e waade noon kam. Eyo, neɗɗo kam, Allah tagi ɗum. Kono hattaaki. So ɗiggaani, e huunde heen alaa ko e jannde nde, jannde Qur'aana e jannde meccal gonngal e jannde yuumum fof ko jannde. Kala ko neɗɗo ene jannga heen, yo ɗiggi, janngo so yiɗi naftude hoore makko, nafta ɗum. Eyo, ɗum noon, min mbaɗat ma heen duwaw. En mbiyma hay so a yiya fini. Eyo, so tawi Allah inni ɗum, sa yiɗi ceerno o, yo deftere Muktar Hadisi. Muktar Hadisi, Muktar Hadisi. Ko ɗum woni nde ɗum sohli heen. A nani? Eyo, bisimilla. Ɗum noon, sa yiɗi sanne jam. Sohna Wuddu. Sohna Wuddu. Ar gaay. Jinnomi ko jewten. Yewtere jam. Aha, jam tan. Yo jam ɓooy. Sabi haaloɓe Pulaar en mbi, nagge ma so tawi nge wona hawowe, hoto nge yadata nayi kawoji. E ko jiɗɗa wiide ɗon, Baaba Galle? Jinmi wiide ko so tawi a jibini ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o mo yaɓɓuno koyngal moƴƴal o watti yaadude ɓe moƴƴani, wat feere gartira mbo yimɓe. Mataw kam wona haaldam kalta? Han? Mbimi mataw wona haala haaldam kalta? Haldu? Haldu Haman Nasiru. Aɗa andi ko woni haldu? Mi anda de, nanmi tan ko giƴiraɓe makko no mbiyam. Haldu ko ɓoccore yahore lawol mum tan nde ala haaju, kañum ko huywer ɗi fof huywer tan nawata. Baaba Galle, hoto wi ɓiyam ko huywere. Min mi arande mi jibinta kuywol. A nani? Ko giƴiraɓe makko noddirtamo noon, ko inde giƴiraɓe. An noon, oɗo ɓiɗɗo elle a jibinani mo. An ko ɗum woni, an woppu cukalel ngel yaha haajuji mum, waɗa ko foti wadde ko, ko cukalel ko hen tolni, alay sago yaada e giƴiraɓe makko. Jinmi ko nodda Alsan mbajoɗa ɗum. Aɗa anndi ko woni mbiyatmaami? Yaha.